ha kitade chalide limgal derken Adamawa famdi masin hana sugu jangirle maude ekitinoje sana'aji ngam majum honorable Abba Alim député Vina e naibi wakili jo majalisaru lesndu wi'etendu Assemblée nationale mabbitani fukarabe université marbe anniaji wadugo jarriboje ko avia concoursji jangirde de enam école normale supérieure faculté des sciences biomédicales biomédicales de Ngaoundéré IUT EGEM B école des infirmiers diplômés d'état temet de tati on limgal derke en be tammi jangne ko hitane de onandi hande ha wada concours sinato niveau matoi masinta ha niveau matoi man bo se préparation ona to concours je ko sali do on lari himbe amin salata concours je masinta do nga préparation man wala semble ko mojo futida dara tefa e hugo daydum masinta ta ko mojo ramitina ha yelamu ko mo fu yela juddum ya ha daydum kanyo on mini min wati jotta préparation ma do ko mojo fu wara be prepara dum heba no salira concours man jangirde man nde fuddama hande amma nde jangnan ha yahan go lebbi didi der lewru chaliendu derke en chapan en jedido nastan be enam jangnama sukabe dutbe worbe erobe gonbe der département Vina seyori be jangirde nde ni étudiant en psychopédagogie une science de l'éducation manon toujours mi wari addo je l'école normale bertoa marwa yaunde sto hauta le bambi ni tamman wadugo concours lettre bilingue ha marwa inshallah et comme deuxième option bo mi aussi conseil d'orientation et en wari har woni ro en saisis sa opportunité je honorable Abba Alim Hakiamin en tant que jeune kam dole ami en wara en assista heba enen bo en latta himbe jang to Allah wudo mi wala concours a biomedical wal ya do kam me ba do permettre mi formation e bo be valiti me masin taw de mai seyani am alhamdulillah yetti Allah para ngam bo seyani am masin ta gam belaria tel point notre honorable de soutenir ami koy ebano etika minya eso ebani bo futi generation bo arantemi na roma ya anvi yanti kenyo o mwas ba sute kan de kelken da notre mallum en chuftabe hauti hado ebo be taski hikimaji fere fere ngam famtungo fukarabe be min hauri derken je taskani concours di faculté de grandes écoles amin wadda valdinde amin enen bo dede no be habda be passira be hebira concours di mando e objectif global kam hamin valla be be passira on tan barikiru wietendu permanence parlementaire mabbitama ha Carrefour boulangerie de la Vina ngam koudi jiral hakune député en be jamaaji permanence parlementaire mado ngadu mabbitinde weti pat ngam ko mojo fu ko larni hujja ko yarata lesdi min yeso min discuta ton wara min sanjotira min explica himbe ko biwa e pat min wada ko min wata bo min hori na gomnati hala man honorable Abba Alim wadani bi alkawal sumantaje temedde tati be lotirte dum jungo ngam faddugo nyaw coronavirus en do yelani irim anniyaji di tokko ngam wallitidgo jamaaji